On semti wallahi. On semtini leñol. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam. Usa jaɓɓaama. Yawwa, mi jaɓɓi. A wari? A jaɓɓaama. Yawwa. Ka noye? Ka jam ko ni. Tawi mi yeeso ma e wayno goo kam. Ha, Ori waɗi semtude. Ori fahin. Ori waɗi semtude. Ɗume feƴƴi? Na yi jonta mi wurti saare maako. Saare Ori. Kay, Ori waɗi hunde semtude. Ɗume waɗi? O waɗi hunde semtude. Na o wurtata ko ma? O andi ko waɗi, ay, a andi ay. Ko waɗu ma? O nanay. Nanay. Wato mi yehi o suuɗi nyamdu ha garewol maako, sey Allah wangi mi. Kosam ha gare maako, garewol maako fa o suuɗi. Kosam bo ha gare? Mo wulina. To kana o semti? Mi ƴami mo ɗume fe'ata? O wi'an wai a jamo noy o ɗum wulina. Nyamdu ni? Da ɗum ɗo fukki wato kosam on. Mi yehi fa min, a andi ni o sobajo am. Amma wai min o suuɗanta nyamdu. Min ka ɗo kanjum be ma mi nyande ba, ta ɗuɗu yahugo wuro maako. Kanjum waɗi min a yi mi ɗuɗay yahugo ai. To handay amma a waɗa banni. Nden min ka wala ko ɓuri nawuki am ba, bana debbo maako wi am wai suuno am bana jigawal. Ko wi ma? To kanjum ma min ɓuri nawugo am. Amma min kana andi ɗume na, sey mi ha fuɗɗi nandugo be magal ma sam. Ha? Suuno ma ba jigawal o wi. To an bo aɗo jala mi? A'a, na um hala non ai. A'a, to. Hala no wi non sey ngi'mi ha hoore ma fuɗɗi wartugo ba kama hoore jigawal ngal bo. A hoositi haala maako mai an ta wi'ata am. Dara ne. Jalo wala nde wetata e hay saare Ori. To na sobiraaku on. Kadi sobiraaku kam. Takkotiri. To ko waɗi sey wakkati nyamugo nden a yahata? Na wakkati nyamugo tan. Amma na nyande fu non o wi yam. O wi ko nde an sey to a yi o nastay saare nden tokka mo. Ah, to kana miɗo nasta saare Ori kam ko jemma ko asiri ko. Andu fa enen fulɓe en andi cemtuɗum. Handa e ma ɗuɗa yahugo. En andi cemtuɗum. Handa e ma ɗuɗa yahugo saare. Jonta kam aɗo wawa ɓawo debbo maako be Ori man na ko on mamo mi famai. Foti non jotta kam ma kanjum haɗi mo ma nastugo hande ko weti o wangoyaki. Kanjum waɗi man. Kay nden kam jango fajira mi yahay mi laaroya mo. En jaaday kam. Eh? Nayi jaaday ha min njahen. Ah, min kam mi yahata. Ko waɗi? Ah, min kam mi yahata. To min kam mi yahay mi laara. To yahu, min kam na jotta am fu tunda fu. Handay ɗo waɗa. Kima bo hoosugo haala debbo maako. Jotta ɗum ko feƴƴi ɗo wawan. Ah, min kam wala ko yaali am fa. To a yahan yahu. Ay, ɓe mi yehe ngam ta ɗum haɗa mo nastugo en. A dilli na? Mi dilli min kam. Hande kam fa liman fa cemtuɗum waɗi fa. Wallahi kam cemtuɗum waɗi. Allah cemtuɗum waɗi. Laaru jotta ba Ori be Jalo no min gontiri be maɓɓe ɗo ni. Hande o jotta Jalo be Ori ɓe luuri. Kan haala nyamdu bo. Nden min mi yi'ay aybe Ori fa. Mi yi'ay aybe maako sosai. Ngam bo ko feƴƴi nane no ma ko nde kanko Jalo sey to yehi saare Ori. Nden ɓe o wangina suuno maako sosai. Enen bo fulɓe en andi cemtuɗum. Sosai. Kadi ko raddini. Allah mi son wuro dole mi acce tan. Aleykum salam. Noy, a wurtake? Giɗaaɗo am. Na'am, noy? Aɗo jooɗi ni ɗo, ko fe'ata? Semtuɗum kam fa waɗi, miɗo numa ko feƴƴi ɗo ka. Mi fotan mi jooɗa wuro. Yalli fa aɗo jooɗi, ko yaasi? Allah min kam, accugo wuro ɗo nangi yam jotta kam. Ay nane may mboldino do mi dilla wuro Barka, mi yam tefa jawdi. Ngam a yi koye ngontiri ɗo. Ko en keɓi fu daga jungo sey honduko. Enen ma en kaara accu en karna woɓɓe. To jonta bo semtuɗum wari waɗi, miɗo yiya mi fotay mi wurto ngam ɗum semtuɗum lenyol amin fu semti, mi fotay mi wurto ma. To ngam may miɗo yiya mi dillan. A'a. Munyu, heɓa hakkilana saare. To mi yehi Allah waɗi, woodi ko mi heɓi, mi wara ko turanaago ma, na sey a fuɗɗa filu feere. To, ngam may, amin, amin. Min kam mi yiya mi dillan daga kikiɗe ɗo. Ngam haanay mi acca weeta. Ndikka mi dilla kikiɗe, ɗo fina mi fina wuro Barka. Ngam heɓa enen fu en nyama barka maago. Goɗɗum ɗo kam, a yi to a yehi a riski a ton a wara. Ɓuran, amma ko nde yimɓe daga jungo sey honduko kam ɗum yahata. Enen ma en karay accu en karna woɓɓe. Kai, dillugo dole mi yiɗi a hawtanam kare am ɗo, limse ɗo hawta, a wannam buga gare ɗo fu a hawta, a waddanam limse am fu kadi a wadda, heɓa mi dilla. Amma fa munyu, woodi ko numti. Useni a andi to goɗɗo nasti nder wuro ɗo, haani o waɗa ɓornugal jamanu. To jotta kam, amma useni, tefanan limse am, salla jaaju ka ɗo, ka jamanu ɗo. Kanjum ɓornoto to mi nasti ɓe mbiya lallai mi nasti wuro. Giɗaaɗo am, giɗaaɗo am. Na'am, yawwa belaaɗo am. Jotta min dilla. Belaaɗo? Yahu, useni, yahu, yahu. Jotta kam gertooɗe mi acci on jam, baali mi acci on jam. Kai, marɓe ɗi kam ɓe eeri. Joni kam, sey kadda kakkilana dabbaaji ɓikkoy ɗo, e ɓikkoy. Ay, ko waɗi ni. Amin. To, hakkude ɗum, useni. Allah wallu kadi. To, an habda, ya. Ma jam. Amin, amin kadi. To, sey to ɗum hatotiri. Hai. Hai. Dilli ciyam be ɓukkon ɗo kadi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ɗum moyjo? Ɗum Uda. A wari? Eh, mi wari. Toy Ori on? O wala ɗon. Wala ɗon? Jam kam, toy o dilli? O waɗi jahangal. Jahangal sam? To, bo mi annda ka jam noy saare? Jam, alhamdulillahi. Jam kam o waɗi jahangal? Jam kolon. To, dama mi yaltino mi hofna mo mi salo nden mi yiɗi mi yahno ma luumo jotta. Wala be mi dilli mi ka sey to o warti. Allah, baba am. Machine, agge laawol ɗo ka pinari na? Kai! Ase woodi machine taya tati? Ka, to no mi salorto ɗo. Holli ladde ka goɗɗo wo yigo na'i, baali, be'i, tan je yimɓe. Kai! Woodi kuugal. Kai! Machine. Ye? Jotta kam woodi kuugal. Kai. Ka. Amma mootaaji ɗi kam, ta moota yaaɓa goɗɗo pat to goɗɗo waɗirta. Kai. Aba. Kai. Kai. Allah. To, hoppa goɗɗo sawru jonta ɗo misalo. Kai. Kai. Mota. Kai. Kam. A'a, wonga e wara, wonga e wara. Ngangito. Ɗum ngangito ɗiɗo. Ai, ai, ai. Barka. Barka. To. Jotta kam. Ami yi'a ɓe ɗo dey bandiraɓe na. Salamu alaikum. Sannu mon dey. Wannan kam mun ko faɗa ne daga. Ala sene miɗo tefa ko mi ñamata useni to mi heɓata babal ñamugo. Ɗo ka babal ñamdu na? Wala wanta da suwa. Ɗe ɗo mi nanta Allah sene to mi ñama. Wanda ta sa abun da nake faɗa. Mi yiɗi mi tefa ko mi ñami to mi ñamata useni. Min mi koɗo mi wari ɗon to wuro ngo. Mi anda ko goɗɗo. To, ka ɓeɗo kam. A wara toon a wollo, a wollo eɓe ndaruma. To min kam mi anda ɗume holli nder wuro kam ni wayna. Kai, ɗo ka to mi fata. Allah sene. Amma kam, a wara a wolwana goɗɗo fulfulde, o wolwanma hawsare, a tefa ko a ñaami, a heɓata. Min kam wuro kam ni mettiri na nder wuro. Ka wuro barka ngo kam to, en mbi wuro barka, amma hande kam bo ɗum welaya. To, ami yaha de, uwa, nda ɗon to ɗum yarata ndiyam ha ɗo fa. Nda ɓikkoy e keewi, fakkat ɗo ka sey mi yawna. Ya mi heɓa ndiyam jonta, jonta, jonta. Usta weelo. Allah anndi mi nana weelo. Wayyo, on. Jotta jumɓay ɗon saare, mi yara ndiyam ɗo. Yowwa, mi heɓi ndiyam yarugo kam. Jotta kam no mi haɓɓirta ɗam, Allah am, baaba am. Kay, ndiyam, ndiyam, ndiyam. Ndiyam, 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 ndiyam. Sannu mon. Haa mi heɓa mi yara ndiyam mana. Useni ɗon ka. Yowwa, bandiraaɓe. Kay, mi yetti. Ɓe nasti kine. Kay. Alhamdulillah. Kay. Mi wi innu Adama ka fotaay jooɗo wala ndiyam. Mi yetti on ko? Kay, yawwa, na goɗɗo nandi e pullo bo. Ndiyam. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Noy wa a ɓillini am ɗo, salamu alaikum. Ah, jam Allah sene. A nana fulfulde na an kam? Ah, sai na ɗum nana. Alhamdi ne, sannu de. Noy wa daga ɗo? Wallahi daga wuro Alhaji Jajere Allah sene. Wuro Alhaji Jajere, a bi moy aɗo ɗon? Mi ɓinngel Beero Allah sene. A wi Beero? Beero kam mo jippinta woɓɓe goɗɗo barkantejo ɗo. Ai, mi andi mo goɗɗo barkantejo, min ma mi meeɗi jippugo ha maako. A heɓi jipporde. Na daga nan Allah sene, mi ɗo ɗaɓɓita ko mi nyaama, mi yehi fu mi wolwa fulfulde, ɓe ɗo laaram, ɓe ɗo laaram. Allah bo waɗi mi fotti be ma. An ma ko waddi ma wuro ɗo? Allah sene, mi wari mi ɗaɓɓita ceede on tan. Allah sene, ceede on, Allah sene. Eh? A ɗaɓɓita ceede? Ceede, a ɗa tefa ceede kam, baaba ma jo'in ceede na ko woodi mo ma jo'in ceede a ɗo? To Allah sene, ɓe mbi wuro barka, wuro barka bo, to goɗɗo wari ni, heɓi bo barka, Allah sene. A laari gite am ɗo? Laari Allah sene. To. Ɗo wooji. Wuro ɗo, to a tefi ceede a heɓan. Haɗo wala mo andi ma, wala mo andi. Ceede ɗon. Amma jotta no en watta, en yaha mi jippina ma saare am. To a jooɗi, mi hokki ma nyamdu a nyaami, sai mi holla ma laawol no ɓe ɗaɓɓitirta ceede. Waren dilla waay. Waren dilla. Waren dilla waay. Hakkul ta mota ɗo.